أعوذ بالله من الشيطان الذي إليه يرد koye makko ruttete ilmu saati gandal dargane wonata ala ganduɗo ko wona Allah wa ma takhruju yaltata min thamaratin ɓesnore min akmamiha e comlimum so wona wonde gandal Allah wa ma tahmilu wonata reedu min unsa debbo wala tada ujibinta debbo jibinta illa bi ilmihi so wona wonde gandal Allah wa yawma yunadihim nyalawma Allah noddibe kambe hefere be o wiyabe ayna suraka'i holto rendidi bambe ngoni qalu be biya azannaka min namdi mama woni min gandini mama joni aywa anani ma minna min shahidin ala amen sede wonde ada jogi dendidido nyade yawmal qiyamah bini so Allah wiibe ni to be bin on ndende am laamu be to ngoni biya azannaka min gandi anani emin gandinoma joni emin gandinma joni ma minna min shahidin ala e amen mo ene seedo bi anna laka sharikan wonde ene wadan ma dendidi ala e amen mo ene seedo dum wa dalla Allah wi wirnima anhum gama be ma kanu ke belatino yaduna be ndeba min qablu ko adino to aduna ke be ndewanno to aduna dum do hangande wirnima wa dhannu be janana ma lahum ala nabi min mahisana bapporgal ngala bapporgal la yasamul insanu sabtata neddanke non min du'a il khairi e noddude jam neddo serata ene nodda mojjere noddude jawdi en noddude cellal e ko wana dum neddo serata e dum wa immassahu sarru so tawi basal e cadele hebimo fa yausun ko chatto anani de pittogol ganudun anani pittoto yurmede Allah fa yausun ganudun fa us e ganud foko firo woto fa yausun ko pittoto da ganudun chattowo pittogol yurmede Allah wala in azagnahu so min dokkina danke rahmatan yurmede ko ene cellal en galu en minna ummarade ga amen min ba'di darra a caggal loruji massatu memnodimo la yaqulanna ma wi hadha li dum do kay ko min handi hen bodo andi ko sabu gollam tan kibirmi wama azunnu sa'ata mi sikkani ni darga ga imatan ne jogori darade wala irji'tu wallahi so mi ruttama ila rabbi fewde joom inna li ena wodami indahu ta Allah lal husna ko wete aljanna allawi falanu nabbi anna alladhina min kabru ben kafaru yadunabe bima amilu ke be golluno wala nuziqannahum min azabin latghalizin nganda ko tekkude wa idha an'amna ala al-insani satawi minni nadanke a arada tano durno anani de wana bi janibihi o wadda o hofa bi janibihi bange makko wana o hofa bi janibihi bange makko o wana nyaaji wa idha massahu sarru satawi warade hebi mo tan kanko neddo so tawi warade hebi dum azudu in aridin ko jom duwaw jaajo e Allah so ko hebi mo tan ko kadi ko Allah tan so hebi jam wonta siftor wona murtude sikko kanko o handi hen qulwi ara'aytum kabraykum in kana satawi qur'ana o latima min indillahi ummori ko da Allah hono no annabi o wirini tay ko min addi qur'ana o kalne kam humma kafartum joni non caggal dum non jeddudon biidon wana gonga ha bihi jeddudon qur'ana man adalluhu ala qurba majjude mimman huwa on mo ganda fi sigagin gondo e lural ba'idin goddungal gon ala burdo hori on ay la ahadun adallu ala hay goto mo ganda ene buri majjude kay mimman huwa on kay mo ganda fi sigagin ne wona lural ba'idin goddungal gon Allah wi sanurihim min kullu bi ayatina kawnide amen fil afaqi to bangi jogli bangi asamane leydi to bangi masalan anede kudi en ledde en en fi anfusihim min kulli kadi e kawni de nyenyal Allah e der mabbe ta ya tabayyana lahum ha feeninabe annahu qur'ana de alhaqu gonga qur'ana jippido ummarade Allah ena hala ummital ena hala hasbore ena hala lepte be anani mabe gandu Allah wi awalam yakfi bi rabbika mala yonani jom annahu wande kanko Allah ala kulli shay'in kalahu la shahidun qasir ala konon innahum kambe beedo kay fi militin be sikki min liqa rabbihim e kawarangal jom mabbe be jeddi ummital ala konon innahu Allah bi kulli shay'in kalahu de yohuna muhidu go piltido gandale hattan ay jazihim bi kubrihim kanko woni jobobe kefrago mabbe suratu shura makkiyatun
ko wana qul la as'alukum haje ko cabande joye tati bismillahir rahmanir rahim amin ayn sin qaf Allahu a'lam bi muradihi alladhi andi muyani mum e de do karfeje kazalika ayno Allah wahyuri ni de no Allah wahyuri ni yuhi ilayka ni wahyi fewde ma ni ayno Allah wahyuri no beedo bennube ni yuhi ni o wahyorto ilayka fewde ma ko ila alladhina ni o wahyortono min qabli fewde ben min qabli ka adinobe ma bimi ni de yuhi ilayka Allahu ni Allah wahyurima kajaw ni Allah wahyurima ayna Allah wahyurimani ni yuhi ilayka rabbuka ni kadi wa ila alladhina min qablika ni kadi wahyuruno ben be ganda ko adinobe ma no Allah wahyurino on wahyuri be do ni o wahyurima an nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam Allah mo ganda al aziz kanyum tan woni poldo illa mu al hakim nyenyodo e golle dahu ene wodani Allah ma fi samawati ko woni asamanuji wa ma fil ardi ko woni leydi ko ene ko milkan wa khalqan wa abidan ko jeal makko ko tago makko ko maccud makko wal aliyu kanko woni tawdo e tago makko al azim mo ganda ko mawdo takadu samawati ene deba asamanuji di yan fadirna e di debe fedditade min fawqihinna e dow majji sab monugol Allah wal malaikatu malaikay yusabbihuna ene tubhina bihamdi rabbihim yatode joomen nani wa yastaghfiruna edi imsinano liman fil ardi ben won be leydi julbe ala ko non inna Allah ay Allah huwa al-ghafuru kanyum woni jaafatodo jiyabe mum ar-rahim jurmotodo dumen walladhina ittakhadhu min dunihi ben be ganda enen jogiti ko wana Allah awliya ako jalangi Allahu hafizun alayhim Allah woni dendobe Allah woni tongudobe Allah ene tongabe ma yobbe wama anta alayhim wanani an ene do mabbe bi wakilin ka wakilu mabbe ala wana wakilu ma alayka illa al-balagh wadda ka maso wana yettinde ko heddi ko min ji ko heddi ko min ji wa kadhalika ayna ay gol do bahyogol ni awhayna ilayka ni Allah wahyuri fewde ma qur'ana arabiyyan demgal arab dum nan ko litunzira mele kulbinira ummal qura yuman gure wa man hawlaha e wonde saraji yuman gure makka e dendangal yimbe fof ko tunzira jertina yimbe be yawmal jam'i nyalawma dendugol nyalawma mo tagoje de fof dendi mo nyalawma ganda laara do fi sikki ala e mum fariqun fedde e mabbe kambe yimbe be fedde e mabbe fil jannati wal jannatan pay yo Allah wattane den fedde o fariqun fedde non en wonde fi sayidi ko jeygol pay yo Allah donne ne pole ben andi ummal qura makka wiyama kanyum adi wuro fo adi go tagede aduna ko makka dum wiyete ummal qura yuman gure wuro adi go tagede ko makka Allah tagi dum teddini dum tagi non Allah neli don mo ganda kanyum woni laslul khalqi nelada Allah sallallahu alaihi wa ashrafuhum buddo tedde tago go fof ko sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa sallam non nelada Allah nelama e wuro ngo wa man hawlaha e ko woni saraji wuro ngo in kulli jihatin fa huwa mabu'usun li sa'il ahli al-ard nelada Allah wa nelado e dandanga tagorle fo bal wa ahlu samai hayyim hay malaikaji wa nelai mumen wa inna maktasara al-inzari wa in kana mabu'usan bil bisharati aidan li annahu fi dhalika al-waqt lam yakun mahallu al-bushra li anna al-khalqa fi dhalika al-waqt kuffarun tagore de on saha ko heferebe dum tagi non o jertine be wana kono mo nela hay malaikaji gondi asman nela ala foddo nela walaw sha Allah satawi Allah hajina la ja'alahum ma wadanno tagorde fo ummatan ko dental wahidatan gotal diina gotal l'islam walakin yudkhilu man yasha'u am ko Allah non o man nanna mo wela fi rahmati yurmel makko so wela mo wali be fo jul kon o wadan non yudkhilu man yasha'u fi rahmati o man nanna mo wela e yurmel makko wazalimuna hefere be non ma lahum alana dum min waliyin kedo wala nasirin wana bal am ittakhadhu am dakuni ittakhadhu be jogitima min dunihi ko wana Allah awliya ko wallidibe be jogiri ko wana Allah ko wallidibe mabbe
wallahu allah huwa alwaliyu allah woni ballowo julɓe fof huwa yuhil mawta allah woni gurtinowo mayɓe wa allah ala kulli shay'in kala hunde yo hunde de gaɗiɗum ko kattanda wa maktalaftum kala ko luurodirɗon e mum anani de e hefereɓe fihi e mum min shay'in hunde fa hukmuhu ñawore mo ruttete ilallahi ko fewde allah allah woni ñawowo hakkude mon e maɓɓe ko wiɓe zalikum baɗanɗon nde gueɗe o allahu o woni allah rabbi jomam alayhi koye makko tawakkaltu bakkilimi ko ilayhi ko fewde makko unibu woni ko duttotomi allah o faɗiri samawati kanko woni puɗɗuɗo asaman wal ardi kanko woni puɗɗuɗo leydi ja'ala lakum o waɗani on min anfusikum e nder mon azwajan suddiɓe allah tagi e nder moɗon suddiɓe o tagi yumma hawwa koye baba adama tagi yumma hawwa koye baba adama nde o tagi yumma hawwa e baba adama baba adama nde finni de ko ɗaninoɗo e aljanna o tawi yumma hawwa ne jooɗi sara makko jetti jungo makko pour o fawa e muɗum malaikaji mbimo ma suro ya adamu suro o noon o wi wa qad khalaqaha Allahu li o wi Allah tagani kam ko Allah tagani mo fagalu hatta tu addi mahara ha totta tenge makko qalu wa ma mahruha be bi holko woni tenge makko qalu hatta tu salli ala muhammad an juula e muhammadu labi tati fi riwayatin lamma rama adamul qurba min hande adama yidi masalan balladam kala dulibat minhul mahru dabba e mudum tenge faqala ya rabbi wa ma za adi ha holko totta momi faqala ya adamu salli ala habibi muhammad kun abdullahi marratan juule giɗam biyeten Muhammad bun Abdullah lawol gotol juule makko gotol tan falamma fa'ala ma umira bihi nde o waɗi ko yamira ko kada ballahu lahu khutbatan Allah khutbinani mo khutbatun nikahi Allah wi ushhudu ya malaikati he mon malaikaji ceerde de ko hamlatu arshi he mon rodi bala sam ceerde de inni min zawwatu humani wa amati kordam hawa wa abdi adam humani maccudam aywa adama aywa e kordam anani de aw hawa humani be Allah waɗi khutba o humi dewgal ngal sellide ma to ɗim ngal sellani ɗum woni noon Allah wi mi tagani on min anfusikum e man azwajan suddiɓe min al an'ami e nemoraji kadi mi tagi hen kadi azwajan façon-ngaji ɗiɗi dewe gure yadra'ukum Allah wi ene tagana on fihi e dewan kon e goron kon anani de ko haaji fof ko ɗum holɗum bi sababihi bitawaludi sabu jibinde o jibina o yimɓe ko noon nemoraji ko noon Allah wi laysa ka mislihi shay'un ko wayno Allah ala ko wayno Allah no wodi ka fo ko zaidni te annahu ta'ala la mithla lahu ko wayno Allah ko nande Allah ala laysa ka mislihi shay'un wana Allah ala ko huwa samiu andi waddate ɓura kay ko taw ko ceɓorɗo Allah wondi ko waddetaki ɓura sanani ande Allah ɓurma ko taw bisa ko kaari ɓurma kay ko taw won kay ene waɗi yeru Allah kay wiyetake ɓurma an kay wiyetake Allah ɓurma mo Allah ɓuri kay ɓura mbimi on kay way kono ɓura kani ni Allah alamo ɓurani on kay waddetake ɓura waddete ɓura ko ceɓoraɗo ceɓorɗo waddete ɓura Allah seɓorani ɓura Allah waddetake ɓura laysa ka mislihi shay'un o huwa samiu kanko woni nanowo albasiru jiyowo ko golla lahu woni wodani Allah maqalidu coktirde as-samawati asmanuji wal ardi leydi anga sinaji toboje puɗi ko wana ɗum yabsudur rizqa omo yanyana arziki liman yasha mo haaji yanyande wa yaqdiru omo fannana kadi mo haaji fannande innahu kanko Allah bi kulli shay'in kala hunde yo hunde alimun ko ganduɗo sara alakum o lawɗinani on min ad-dini dini ma wassa bihi nuhan o wasiɗum nuhu woni annabaɓe ko o ari walladhi awhayna ilayka den min bahi fewdema wama wassayna e den hunde ni min bahi fewdema wama wassayna bihi e ko min basirum ibrahima o gorko o musa e o gorko o isa e o gorko walko min bahibe en bibe an aqimu dina nyibe dine wala tatafarragu fihi wa certe hen hadal huwa al mashru' dum do woni ko lawdina al muwassa bihi dum do woni ko wasiyano onon fo nyibe dine wal muha ila muhammadin sallallahu alaihi wasallam
ɗum woni ko wahyano fewde ne laaɗo Allah ɗum woni tawhid ɗum ɗo tan woni ko wahya annabaɓe fof kabura mawni noon alal mushrikina anani e dow hefere ɓe matadu uhum ko noddataɓe ilayhi fewde mum ɗum ene mawne mabɓe ne satte mabɓe Allahu Allah noon yeje tabi ilayhi Allah woni labotoɗo fewde mum man yasa umo haaji labaɗe wa yahdi kadi umo fewna kadi ilayhi fewde makko man yunibu on duttiɗo e ɗoftare wa ma tafarraqu kamɓe joom diineji en ɓe ceertani anani dey to banggue oɗo gonɗini Allah o yeddi Allah ɓe ceertani illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu so wana caggal nde are mabɓe gandal ko nden tan ɓe ceerti kono ko adi kay ɗum fof ko diine goto gonno nde tawhid don ari wiya mbiye la ilaha illallah ɗon ɓe ceerti kono ko adino ɗum ko ɗum fof ko gotum tan bagayan ɗum noon ko bewre e mawni kinare baynahum hakkude mabɓe walawla kalimatun sabagat sanno tan wona konngol gadinogol min rabbika to ummarade e joome ila ajalin musamman e nemnede jobdi haala jal innangal ha yawmal qiyamati wallahi sannona ko mbinomi noon ko laɓɓudiya ma ñawete no baynahum hakkude mabɓe e fereɓe lefte e aduna he ko innal ladina urisul kitaba ɓen ɓe ganduɗa ko rontinaɓe deftere min ba'dihim caggal mabɓe kamɓe yahudiyankoɓe e annasara en ɓe gonde lafi sakkin minhu gonen sikki ene laaɗo o sallallahu alih w sallam muribin janɗinowo sikkitare falizalika sabu ngol ɗo gonɗingol sabu ngol ɗo gotiɗingol fadu noddu yimɓe an muhammadou wastagim focco kama umirta hono no jamireɗa wala tattabi hoto rew ahawa'ahum belaɗe mabɓe hoto woppu o gol wi amantu min de mi gonɗini bima anzalallahu ko Allah jippini min kitabine deftere ko umirtu jamirami kay ko li a adina yomi nunɗu baynakum hakkude moɗon e ñawore Allahu Allah noon rabbuna woni joomi amen wa rabbukum woni jommon lana ene wodana min a'maluna golleji amen wala kum ne wodana onon e a'malukum golleji mon fa kullun yujaza bi amalihi ko fo ma yobe golle mum la hujjata o wi duko kay ala baynana hakkude amen wa baynakum hakkude modon duko ala hakkude men ala min kami haali on tan Allahu Allah non yajma'u baynana kanko woni dendinowo en nyande yawmal qiyamati o nyaawa en ko ilayhi ko fewde makko almasir woni ruttorde walladina ben yuhajjuna be enen be nyondire fi llahi to diine Allah e annabi o min baadi caggal mastujiba lahu caggal de jabano wonande mo to bangli managal e fenje kawnide Allah hono yahudiyankobe hujjatuhum be do hujja mabbe dahidatun ko bondo inda rabbihim to joom mabbe wa alayhim woni e mabbe ghadabun tikkere wala hum ne wajiba adabun tashadidun chattude Allahu Allah non alladhi ko on anzala alkitaba jippinde qur'ana bil haqqi gonga wal mizana jippinde nundal wa ma yudrika ko andintuma an ta Allah sa'ata yamani ja darga ay takunu qariban yama danga ta waddani walla ta Allah sa'ata kay qaribun yastajilu biha ene yacinino darga alladina no ɓen la yuminuna biha ɓe jogorani gonɗinde darga ɓe gona wiide darga holde darato saabu sikkude ɓe wodani walladina amanu ɓen ɓe ganda ene kuli Allah ene gonɗini Allah ɓen kam musfiquna min ha ene kuli darga anduɓe Allah ɓe kay wonno ene gandi darga ne woodi ɓen kay ene kuli ɓe ganda Allah ɓe noon ko mbiyata darga yo ar nde wonno ganda sa anda hunde a hulata ɗum sa yini ɓen huuɗa hunde tan gone andu ɗum wa yalam mune eɓe gandi kay annaha daragol darga al haqqu ko gonga eɓe gandi darga ko darato ala ko noon innal ladina yumaruna ɓen ɓe ene cikkito fi saate darga la fi dalalin ɓen goni e majjere ba'idin woɗɗude gonga Allahu Allah noon latifun bi ibadihi kanko woni newaniɗo jiyaɓe makko Allah woni newaniɗo jiyaɓe mum fajiruhum wa birruhum moƴƴo mumen e fajir mumen fof ko halkaniɓe o wawno halkirde ɓe heege saabu goofi mabɓe wono Allah waɗano yarzugu man yasha'u omo arzigina mo wela e tagore he huwal qawiyyu kanko woni cembuɗo al azizu mo ganduɗa ko polɗo man kana yuridu on laatiɗo ne muuyi e golle mum harsal akhirati ndema laakara tan e pagguetogol laakara tan ɗum tan muuyi e golle Allah wi nazid lahu min ɓeydanamo
fi harsihi e ndema makko ka wa man kana yuridu harsa dunya on laati do ne muy ndema aduna tan o golle makko de o golle ko aduna tan o yidi Allah wi nutihi minha min dokka moy aduna he min cowantama aha kono wa malahu fil akhirati tay ko aduna tan gollanta on kam gollono wala kharaw o gollono wa aduna malahu alanama fil akhirati min nasibina gadal am dakuni lahum ene wadani heferebe to ka asaydeneji shara'u lahum ene lawdini be kambe heferebe min ad-dini e dine bondo malam yazan bihi Allah ko Allah yamirani anani Allah yamirani rewede ko wana kanyum Allah yamirani yo idanga yedde Allah yamirani dum walawla kalimatul fasli sanatan wana kongol nyaaware adinode wonde jobdi ko yawmal qiyamati la gudiya bainahum ma nyaawe hakkunde mabbe julbe wonde masalan be lepte aduna he ko inna adh-dhalimin ay hafere lahum ni wadama azabun lepte alimun musi tara adh-dhalimin jiya anani de hafere be musfiqina e be kuli mimma kasabu sabu ko be paggirno e golle bonde to la aduna ko be jogori yobe e la ko be kuli dum te won jobdi ndi non faagi on bihim ko yanta mabbe nyana yawmal qiyamati ala sikki ala yudum walla kala ko neddo ni yaharana yo ya e weleede Allah kala ko neddo golle mu yo faanten tan Allah o ro faanten tagore de sabu innamal a'malu binniyati golle tawi tan koy anniya tay tan ko aduna tan gollanda dum tan dokkerda tay kadi ko nen gollata nem faani dan ko aduna tan en jobede aduna tay ko la khara kadi bismillah والذين آمنوا بين غندا إن غوندني الله وعملوا الصالحات نتي غولي موجي في روضات الجنات بين غني أسردناجي الجنات لهم نود بما يشاءون كبكاجة عند ربهم تجوم ذلك ناد الجنة هو الفضل ونقول الكبير منغل ذلك الذين دين ما هون يبشر الله إن ويلتني عباده جيادهم الذين بين آمنوا بين غندا إن غوندني الله وعملوا الصالحات نتي غولي موجي الله ene weltinire ben mojjere anani kul wi bela as'alukum alayhi min min ñaagaaki on e ko kaalammi ko ajran jobdi illa al mawaddata fil qurba so wana hiido ndimbe tan to bangi jiidigal so tawi on badi dum kam on dokki kam tan odon bela dum tan de dokki dum mi jabat wa amma non jobe kam ala hen illa al mawaddata fil qurba woni sababu aya o jippade o wi rasulu sallallahu alayhi wa sallam jaw ari madinatul munawwara wal ma'na in lam tattabi'uni fahfizu hadd al qurba o wi makkana be so tawi on dewani e am ndene ne kam haqqen jiidigal kam sino don wasiru rahimi jokke en daman hakkone men wala tu'zuni ya'id alaykum nafa'aha wa rahmatullahi kam so on lori kam woni aray modon so on jokkani kam en dam kam nafaare jokkugol en dam marutto e mon lima fil hadith rasul sallallahu alaihi wasallam wi arrahimu mu'allaqatun bil arsi en dam gila taga en yowita e dow al arsi don yowa taqulu en dam gila nyane taga edam wiya allahumma silman wasalani waqta man qadani jomam jokku do mi tajjo mi fasamaratu aidatun alayhim dum non besnore endam jokkugol endam besnore de rutto koy jokkudo wana e annabi o sallallahu alaihi wasallam woni sababu o kadi kongol dimmol ngol wi annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam lamma qadima al madinata de ari wuro madina lam yakun fi yadihi si'atun ala ko woni jungo makko ko wayno yaajende ala haydara de ari makkande de ummi makko wa madina ala ko jogi hay hunde so wana ngeloba makko e wutti mo borni o fa addani haydara fa qalat al ansaru madina nabi bi inna hadha ar-rajulu odo gorko hadakum o fewni on te wa hawa ibnu ukhtikum ko bi banon debbo wa ajarakum fi baladikum ari muwalade e moni wuro mon fa ajmin lahu da'ifatan min amwalikum yo ko dendin on jawdi na wonon mo fa faalu kambe madina nabe go fowdi fa adi be dendin e bade an wolon be na wani nelaad Allah sallallahu alaihi wasallam faraddaha alaihim tutib kanko nelaado sadi o wi min jaafi mon o sadi lew ari madina hay buudo ala
so wana ngeloba makko e wutte makko haydara wala Madina ɓe mbi oɗon noon ko ɓi banon debbo kadi o woni sababu peewal mon o ari kadi moolade e mon e nder wuro mon joni noon yo wol ko ndendin ɗon gaddon goto fof addi haalis goto fof ko jogui addi ɓe ndendini mbaɗe an wolon ɓe totti hoolaɓe mabɓe nawani nelaɗo Allah ɓe mbi wuro ngo de tottuma e kamɓe tottuma ɗum ɗo nela sallah sallam wiɓe yaafima mabɓe totti ɗum hannoma jabde hadaya o wi min kay ala hen Allah no wimo ala wiɓe la as'alukum alayhi ajran illa al mawaddata fil qurba mi ñaagaki on jobdi so wana noon mbaɗiron sabu yidde jiidigal tan son mbaɗiri jiidigal noon e sabu yidde tan bisimilla kono gona ɗum ko Allah wi jab nden woni o jaɓi nden woni o jaɓi nde aya o jippi tan o jaɓi Allah wimo ala ko wana force wana obligatoire hadaya kono se ɓe ndendini ɓe belama ɓe gaddanima ñaam kono force noon ala mo addani foto no mbatten joni ni mo addani foto wona julɗo ala wona gonga ɗum wona gonga ko saɗa jogui tan gadda imi saɗa jogui addu sa ala noon jooɗo neɗɗo kay addata ko ala sa nani sharifaɓe noon wiyama ko Faɗimatu Bintu jaltuɗo e mum e jaltuɗo Seydina Aliyu e ɓiɓɓe mabɓe ɓe won wiɓe ala sharifaɓe e koreji Aliyu e kareji Uqaylu e koreji Jafara e koreji Abbas ɓe mbiyete sharifaɓe onon habrira an Zeyd ibn Arqama anen nabi sallallahu alaihi wasallam o wi ñande nelaɗo yahata nde nelaɗo wiɓe tarikun fiikum saqalayn inni tarikun fiikum saqalayn mi woppe mon tiid koye en ɗiɗo wol ɓen kitaballahi deftere Allah nde mi woppi nan ɗo henna wa ahla bayti anani kole jam ɗe e jiidum ɓe wa dhakkirukumullaha fi ahli bayti mboɗo siftinira on Allah e kole jam ɗi kalif mon Allah tan kalif mon Allah kole jam woni yaltuɓe makko e namdi noon Zeyd ibn Arqama hol wonɓe koye makko o wi ɓen ko alu Aliyu e alu Uqaylu e alu Jafara e alu Abbas ko ɓeɗo wiyama ko ɓen goni ɓe asakal harme mumen ɓe ñamata asakal konngol gongo wi ko wona ɗum konngol gadigol ngol wiide ko Seydina Aliyu tan e ɓiɓɓe mum fa Alassane e Huseyni ko ɓen tan goni ko yelte ɓen tan woni sharifaɓe o wi ɗum ko Quraysh en ko mbi noon Madina mbi ala ko kala mo Jafara jibini e kala mo Uqaylu jibini e kala mo Abbas jibini e kala mo Aliyu jibini ɓe ko sharifaɓe ganda wona ɓe Aliyu jibini tan kamɓe foof ɓeɗo ene kewi ɓen ɗo aduna heɓ ɓay leydi والإبرة نون بأمم اللفظ لأن رحم النبي رحم لكل مؤمن لأن رحم النبي رحم لكل مؤمن وبي أندم نلاد الله وأندم كلا جود ميم كلا جود وأندم سواء النبي وأولى بالمؤمن من أنفسهم وأزواجه أمهاتهم نك فمحبة أهل البيت يد سرفا فيها السعادة ونا ملال منغل ننهن والسيادة كونغ ننهن دنيا أخرى أدنى إلى آخره سواء المرء يحشر مع من أحب neɗɗo yawmal qiyamati ummitinte e komo yiɗi tan kala mo jiɗɗa ñande yawmal qiyamati on gummitinteɗa ndeke noon sa yiɗi sari gummitinteɗa e muɗum wana nden noon a dañat jaam ومن يقترف كلام فقتي حسنة مجر نزل له فيها من بيننا وهين حسنا مجر كلام وديكو مج من بيننا مج إن الله الله غفور شكور ما تو أم دتني يقولون ابن بي افترى وندن لا الله كو بيبيدو على الله الله كذبا فنان فإن يشاء الله الله يستوي ولا يختم وتونغ على قلبك ابرنا ما كو بي ko munya dum ala ko bawda hen Allah wi wadi dum wa yamhullahu ko kabe ben mako o tonga dum e bernde ma munya wa yamhullahu Allah momta al badila fenande be kala hande wa yihqul haqqa Allah tabitina gonga bi kalimati e kongudi mu jippide ne laad Allah innahu Allah non alimun kanko woni gandudo bi zati suduri ko wona berde o huwa alladhi kanko woni on yaqbalu tawbata mo ene jaba tubu bo an ibadihi e jiyabe mum Allah woni jabo tubu buya wa ya'fu o ma ya'fu kadi an sayyi'ati ga bonandeji wonande tubdo wa ya'lamu o ma andi kadi ma yaluna ko gollo
ton wa yastajibu alladhina amanu kanko woni jabatoɗo ɓen gonɗinɓe Allah wa amilu salihati golli golle moƴƴe kala ko ɓe ñaagui ko ko Allah wi kañum woni jabotoɗo kala ko ɓe ñaagui Allah wi kañum woni jabotoɗo wa yaziduhum kanko woni ɓeydowoɓe min fadlihi e ɓural mum wal kafiruna hefereɓe noon lahum ne waɗa men adabul libta shadidun ɗe ganda ko cattuɗe walaw basadallahu rizqa li ibadihi wallahi so tawi Allah wertanino arsigi mum wonande jiyaɓe mum so Allah wertino arsigi e wertani jiyaɓe mum dendagal tagore nde fof goto fof dañi no yiɗiri ni wallahi la bagaw maɓe mbewanno fil ardi leydi wallahi tagore nde fof so dañino arsigi taw wona fof taw wona ɓen daña ɓe mbasa wallahi yimɓe wiyama murta nden kadi aduna o welatano so aduna o fof dañin welata nde wonno goto fof so dañi ni hol jeeyo biti so goto fof dañi hol dongno woto so goto fof dañi hol piyow tufere soode so goto fof dañi hol coodo hol ƴelowo leɗɗe hay goto nden ɗum ga welata sa yi jawdi weeli kay ko basal o daña o wasa basɗo o wuura e dañƴo o Allah wi so waɗino noon moƴƴata Allah ɓuuri andude yimɓe nden welatano de Allah wi hadisul qudsi inna min ibadil mu'minina man yas'aluni al-baba min al-ibadati ene jiyabam julbe mo ganduda ene nyaagomi yomi rokku dum no rewrimi te mbada andi law adi adaytuhu iyyahu la dakhalahu al-ujbu fa afsadahu o mbada andi o nyaagotodo mi yomi rokku dum no rewri Allah mi rokka dum murtere e hawtare e wasade jola e mum ha bonnoro dum kis natta dañde baraji ene jiyabam julbe kadi mo ganda moƴƴanta dum so wana daña ngalu ene jiyabam julde mo ganda moƴƴanta dum so wana wada ko dañi so mi wasni watan hasi ko minute o wontar kefero ene jiyabam julbe mo ganda moƴƴanta dum so wana wonde bas so mi aldini dum tan hasi ko minute wontar kefero dum non ko min woni pewjonowo jiyabam e gandalam aywa ko sabu andude ko woni e berde mumen fa inni alimun khabirun min woni gando mi woni kumpitir onde o wi ene jiyaɓe Allah ko waɗede basa ɗo waɗede basɓe tan moƴƴi mum so waɗama galo tan bonat ene jiyaɓe Allah ko waɗede galo tan moƴƴi mum so waɗama basɗo tan bonat ene jiyaɓe Allah mo ganduɗa so tawi wurtama e hokkama dewirɗe Allah ene rewa Allah tan murtat waɗa ɗum tan neɗɗo sinin sanal tan o puɗɗum haade murtude ɗum tagi noon Anas wi min de joomam mboɗo ñaaguima jeyeede min koye jiyaɓe ma julɓe ɓe ganduɗa wawa moƴƴande ɗumen sowona allude ɗum noon hara wasnanmo yurmede ma mboɗo ñaaguima rokkam yurmede ma ɗo waɗam basto kay min ndemi yiiɗa waasi enen kay jiiɗama ɗo walaw basadallahu rizqa li ibadihi so tawi Allah wertanino arzigi jiyaɓe mum la bagaw kamɓe fof maɓe mbewanno fil ardi e leydi walakin ko woni yunazzilu Allah ene jippina bi qadrin fadde ma yasa'u ko haaji o yañana ɓe o fannana ɓe innahu sabu kanko Allah bi ibadihi wonande jiyaɓe makko khabirun ko kumpitiɗo basirun jiyowo o huwa alladhi kanko woni on yunazzilu al-ghaytha mo ene jippina toɓo min baadi caggal ma gana ɗum nde yimɓe ɓe pifti toɓo jippogol kanko woni gaddowo toɓo gande yimɓe fitti o yansuru rahmatahu kanko woni jañowo bertowo yurmede makko kanko woni carowo toɓo o huwa alwaliyu kanko woni ananide moƴƴinowo wonande julɓe alhamidu jettaɗo wa min ayatihi ene kawnide Allah khalqu samawati wal ardi taggol asaman taggol leydi wa ma bassa e kono saro fihima e asamane leydi min dabbatine daba kala ken ruɓa e leydi to banggue neɗɗo Allah wi kañum arziguinta o huwa kanko Allah ala jam'ihim e rendinde ɓe ñande yawmal qiyamati idha yasa'u sawelama kanko Allah o qadirun ko katanɗo wa ma asabakum kala ko heeɓi onon julɓe min musibatin to banggue musiba ko ene jarabuyaji en caɗele en tenke ñamde guese en gande fabi ma kasabara aydikum ko juuɗe mon mbaɗi Allah wi kala ko jarri borima on gande ko onon mbaɗi somi wurti tenke guese mon ñaami ha laaɓi gande ko onon mbaɗi somi wurte ma ñaw a ñawi ganda ko an waɗi kala ko are ma ganda koye ma ko an tan Allah addata e neɗɗo ko arane mum kala ko mbaɗɗo wone ma kala ko yene ma ganda ko juuɗe ma mbaɗirɗa ko an waɗiri juuɗe ma Allah addi ɗum e ma paama ɗum
sabu ikramata o wi hay soko neɗɗo fergiti e ɗaɗol walla fergiti e hayre o wi tar ko won bakkar mo mbaɗɗa mo Allah wawa yaafadema so wona waɗanma ɗum wurtuma hayre ferginma gañoɗa won bakkar mo mbaɗɗa kanko Allah o yaafata koma so wona ɗum arayma ko jiyata tenkene ñaama gese ko pop wona hay hunde so wona ko enen mbaɗi ko bone woni koye men ɗum noon alay sago Allah wurta tenke gese ma ha cakke jogoɗe goto fof no wi ko ala ko waɗi so ala ko waɗɗa noon jotan ɗum woni wama anani wama asabakum o wi kala ko heeɓi on min musibatin ko wayre musiba jarbuyaji en e gueɗe goɗɗe fa bima kasabat aydikum koko faggiri ɗum juuɗe mon tan ko an waɗiri jungo ma sabu o wi jiyaɗo Allah goto gorko o arino e annabi Moussa o wi salillah li fi hajatin yagdiha li huwa a'lamu biha o wi Moussa mboɗo ñaaguima a ñaganoɗami Allah mboɗo jogui haaju beele Allah humtanami haaju o Allah ne andi haaju o Allah ne andi haaju hay somi alanimo andi Moussa huccite Allah wone ñaganademo e Moussa duwi ha gayni ene fasito makko wi gayni duwari tawi gorko wi tawi baroɗe ngari ceerdidde gorko haalaɓe baroɗe ƴakkimo haalaɓe ha heddi hoore tan kanko fof o maayi o taqi haalaɓe ɓinoɗo yo ñagani Allah Allah ne andi Moussa huccite Allah wi Allah o de winoyem ñagan ɗum Allah aɗa andi haaju mum joni noon mi yeccitima tawi o gasi Allah wi aha ko ñamdimi won daraja goto mo ñaguimi ga te mbaɗa andi daraja o wawa heɓirde ɗum golle makko o wawa won moƴƴere nde o ñaguimi mi haw heɓe nden moƴƴere so wona mi waɗamo ni ɗum noon gurtumen makko baroɗe ñamimo ɓeɗo heɓa daraja o gasi ɗum no woni sababu o wa yaafu an kasirin Allah noon ne yaafo ko heewi de wasa yoftade kono kadi omo waɗa kadi hen saaji kadi ni en saaji o yaafo o wasa addudema en saaji kadi adda wama antum wonani onon ka yimɓe bi mu'jizina kon daɗoɓe Allah son dogi fil arde leydi on mbawa dadde Allah wama lakum alana on min dunillahi ko wona Allah min waliyin keɗɗo wala nasirin wona ballo so Allah addi lefte bawɗo duñan ɗon ala hay goto wa min ayati ene kawnide Allah kayɗe waɗi al jawari laaɗe fil bari laaɗe ɗe ganduɗa ko dogoje fil bari e maayo kala alami sa yino laaɗe mbay mawnude cikkata ko kaaƴe noon daɗe mbay wa min ayati kay al jawari fil bahri afamin wa min ayatihi al-jawari ay o ene kawnide makko ay o woppi laaɗe ɗe de o haalani o haali ko o wi hen ko jawari o haali ko naatu wona ɗum woni wama mina joom alfi o wi ɗum woni o ibga o wi yuhimu hasful mawsufi o ibga i sifatihi o itta ko sifete ko heddo sifa o ma annal jara laysa min sifati wana dogo wana sifaji keri bil mawsuf huwa sufunu ko laaɗe ngoni ko sifete ko hina idi fala yajuzu hasfuhu li adami ilmihi sabu wasede andu ko dogata ko nde wonno wana laaɗe tan dogata wana laaɗe tan dogata sanno ko laaɗe tan dogatno so wi wo min ayatil jawari tan ene wawno wonde pam ko laaɗe wana kono so wi wo min ayatil jawari tan o deƴƴi kono no wi fil bari dey so wi fil bari en paami hen kante wala de ndiyam kom oto kam dogata e ndiyam walla ko min ayatil jawari fil bahri alas woni wama min al man'uti wan na'ati aqal yajuzu hasfuhu wa fil na'ati yuqal
o wi wa ma min al man'uti ko ganduɗa ko sifa wannati e ko sifi o wi wa ma agala walla wa ma ugila faametaki wa ma yajuzu hazfuhu dagota ko momtude ɗum minal man'uti dagota ko momtede man'ut woni ko sifete woni laana wannati e sifa o e hoore mum momte o wi dagota ko so wona taw ne faama kala ko faama dagota ko momte nde wonno ɗo so addano ko so fammin so tawi addano bahru o tan faametake wona addan en famde tan ko bahru o min ayatihi jawari fil bahri ɗum tan kadi o fammini en paami ko laaɗe kono sinno wona noon sanno wona ko wi bahru ko tan en gandatano ko dogata ko woni ne wawi wonde puccu ne wawi wonde nagge ne wawi wonde neɗɗo wona wawi wonde oto wawi wonde avion kono o wi ko fil bahri maayo noon kam ala ko dogaren ko wona laana ɗum kam en gandi gasi ene tagui wadde momtede sifa o fo ko sifete ko momti laaɗe o min ayatihi as-sufunul jari laaɗe ɗe ene doga fil bahri joni o mumti laaɗe heddi jawari o o wi laaɗe kal a alami poti kono kaaƴe towɗe in yasha so welama kanko Allah yuskinir riyaha o deñña keɗeli ɗi o deñña keneeli ɗi so yimɓe naate laaɗe he fa yadlalna laaɗe ɗe battina rawakiɗe keɗe tabidɗe tawa ɗe mbawa dogde Allah wi so welama waɗa noon ala dahrihi e dow ndiyam ɗam tawa ɗe dogata tawde hendu ala inna fi dhalika wone ɗum ɗo la ayatin ko dalillaji wonde Allah ko goto li kulli sabbarin wonande kala munƴo shakurin mantowo nema Allah aw yubiquhunna Allah wi kadi so welama yoola laaɗe ɗe adda hendu sattundu yoola laaɗe ɗe yimɓe ɓe joolo ɓe joolto bima kasabu sabu koɓe paggitino e bakkatuji Allah yoola ɓe wa yaafu noon an kasirin Allah ene yaafo ko heewi tawo yoolata wa ya'lamu Allah ne andi alladina no ɓen yujadiluna ɓe enen beña ɓe enen beñodira fi ayatina e ayaji amen malahum alana ɓe min mahisine bapporgal ɓe ngala bapporgal fama utitum kala ko dokka ɗum min shey'ine hunde anani masalan e kaake aduna gande fa mata ul hayati dunya dakamɓe gurdam aduna tan wama indallahi ko woni so Allah to bange barjitari khayrum buri mujjide wa abaga buri heddade alladhina wanande ben amanu be ganda enen gongdini Allah wa ala rabbihim joomen kadi yatawakkaluna na bakkilo walladhina yajtanibuna ben be enen den to kaba'ira mawdum al ismi bakkatuji anan kaba'ira mawdi al ismi bakkat wal fawahisha e gede de ganda ko bonde paddinoje hiddede wa idha ma ghadibu be ganda so tawi tikkinama kanyum yaghfiruna ko yafatobe allawi ben walladina e ben be ganda istajabu li rabbihim ke ene noto joomen anani de wa agamu salata ene nyibe julde en dumi hen wa amruhum al halimun sura bainahum ene disnodira hakkude men e wa jaccata ko badata wa mimma razaqnahum e ko min garzigin men ko yunfiquna ko nafqobe fi da'atillahi walladina e be ganda ben idha asabahumul baghyu so tawi bewre toñange hebi dumen hum kanyumen yantasiruna ko yoftotobe e kala tonju dumen wa jazaa'u jobdi asayyatin bonande sayyatun ko bonande anani misluha yurmum san dum yo Allah bonne tan biya dum yo Allah bonne be fote anani de e do ko yobetebe bim Allah en yoba dumen afamide والذين ابن بغندا اذا اصابهم البغي ستوي تونغي هبي دون هم كانوا ينتصرون كو يفترون بعد وجزاء جبت سيئه بنند سيئه مثلها وبنند هون ممتان so neddo wi ma yo Allah hoyna tan biya yo Allah hoyna ba sa burtinde kadi ko wi ma ko tan joftuda
basa ɓurtinde haɗa wa yafade kam hannuɗon tan yo Allah hoyne mbiya anne yo Allah hoyne ene wiiba ka kuuɗaɗo an mbiya anna ka kuuɗaɗo gasi kono an ka kuuɗaɗo ka ngaɗo ka ɓaaɗo ni a ɓurtini kadi elle ko wima ko ɗon tan haɗa moƴƴani yoftan kanna ɗon fa man afa kono mo yaafi toñange wa aslaha moƴƴini yidde mum e hakkude mum mo yaafi o a yaafodire neɗɗo a moƴƴi neɗɗo wona jaafoɗa kay jagga kay hoorema on yaafaki sa yaafima neɗɗo on kaɓi a yaafodiri e muɗum a ruttoto kala ko mbaɗantuɗamo mbadda e makko kala ko mbaddon ɗon mbaddon ɗum woni yaafodirde kono noon en jaafodiri anan joni kay nanggo hoore ma tami nanggo hooram hin kay ha joni koye bone gonɗon onon ka on jaafodira sowona bakkar kala koɓe ala ko dañoɗon hen woni yaafodirede ko tottodirde ɓerɗe en jaafodiri ko ha kay heddi noon seyɗani so watti haade ken hoddiɓe en kaɓatta so seyɗani watti kadi mbatten kono kam en jaafodiri hannde kam ko mbaddan ɗe fof eɗen mbadda eɗen ñamda eɗen jarda eɗen jewtida eɗen jowodiri hajuji so bone arti kadi arta gasi kono wona kay en jaafodiri kay min innatama en jaafodiri min calmodirta en jaafodiri en jettodirta en ka en jaafodirani on ka hannde ɓurɗon habde o wi kala mo waɗi noon on fa ajruhu ala llahi on jobdi mum koto Allah inna allaha ya'juruhu la mahalata Allah woni joɓowo ɗum sikki ala inna allaha Allah la yuhibbu zalimina Allah yiɗa noon fuɗɗoɓe toñangue Allah yiɗa toñowo kay Allah yiɗa ɗum tan wala man intasara on mo yofti ba'da zulmihi caggal toñede ɗum fa ulaika ɓen kay yoftiɓe ɓe ma alayhim ala e mabɓe kay e dow toñɓe ɓe min sabilin lawol ala so tawi a toñi neɗɗo toñima yoftima an kadi kay gasi yo Allah ñaw kay alaɗo mi wi yo Allah bonna fi kam hen lo walla wimi yo Allah bonna wi kam yo Allah bonnam kay hankante ala ko mbiyata yo Allah ñaw ɓeɗata kanga Allah kay ñawata ɗo haade kay ñawañi hoolema kay an kay gasi wala man intasara ba'da zulmihi kay fa ulaika ma alayhim min sabilin fa ulaika ɓeɗo yoftiɓe ma alayhim ala e toñɓe ɓe kay min sabilin e lawol